Gawri ɓendi, gawri ɓendi, so e ngedduña, jam artiɗo wonɗo. Gawri ɓendi, so e ngedduña, ngam mi soña mi naɓana Kumba debbo waɗata kam soyna. Allo? Biro? Ha, so e jibini? Gasi, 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 gawri ɓendi gay. Mi naɓana Kumba debbo. Nde jippere naɓananmi Kumba debbo bojja waɗa soyna, min mofta ha so e jibina. He, galo wuuri de ɗumani ni. Galo wuuri ayni, galo wuuri remi, galo wuuri waɗi ko kala, kono dal, galo wuuri ko gaynaaji ɗi dañi ko, min dañani, hay birom dañani en. Kadi min gonoya gayen min ndaara. Ngesa moƴƴuma ngari, a yiyata toon gayen. Wuro a yiyata toon gayen. Kono dal gayen galle moƴƴuɗo ngari fof ko gayen. Oto moƴƴuɗo ngari ko gayen. Gayen immota ko law. Gayen dufota ko bon ko saɗi. Gayen wawa dufo poɗɗa, kono kala ko kaali dal ko gayen. Dufagol ngol ko saɗi dal minen jaaki galo. Dufagol ngol ko saɗi jaaki galo. Kono tan no ɓe dufo ko saɗi. Mi etoto no wono e gayen. Wonni mi eto wono e gayen rek mi dufo ko saɗi mi laara. Eyi. Mi wono e gayen wawi. Ha gayenagal noon koko lamdil. Wani mbewta seeɗa. Wonni mi laara ndak ko mbawnomi ko minen wawi ngola. Wa seeɗa wela forle. Aɗa andi an ko inde ɗiɗi dañɗa bo. Wela korle, ngam e yaawa ko korle. Mbaɗa ko yaawi noon njehen. An sukaaɓe ngarta, naɓe mbaɗe wirade. A nani?